assalamu alaikum musidbe teddu hitankobe mudibe on calminama on jettam bisimo ne jayen men yanje demgal plan gardini jayende ko niway nogasi joyi lewru fevrier hitandu de sapo jerari nogasi joyi lewru fevrier hitandu ujunnaaji didi e nogas duubi didi en wayno ko hawrno e ladjal o don nalanke tegbireedo mamoud demba jolto dogdumo jia dum non koy commune mo medina jayibe be do jogibe to bangi kaldigal en wayno to bangi besngu en kambe mbi wodo sango je bambe ko dille e ganda ko yurir bangi jangino dum non halum ko ina sens top jay kam ko ardi on don ko jangobe dural jeba tirgal sin salum ina ngal ela ibrahima nyas tay ganda charal mabbe won ton to kaprin kambe le hande tlar be pudima giro mbi mam ja giro ken ton may waktu gi noga senay hultan wodo sango ko mabbe ton fewani murtani jangol mabbe kan finangal jangde ganda ko fato bangi aroniire e ko yuti to bangi waylo waylo to bangi jangdi tonto dolo murteni wi o felliri artirde ganda nobe kutortuno hanki tiade galdon jawgal dum non ko gam tan orosa dartade be do jenginobe wiibe ganda en won pay koy seppuji ha joni to bangi khabruji tiagal leedi hawre la jal hande clara men non ardade leedi egiptere ko snimu barak mo yaray dubi chapande jena e go don non o jia koy ganda libbe lam to ganda ko lam min minago kewno ngu dole te non o arti ganda to bangi don arme ko hitande temel jene chapande joyi didi o teru non on do sa ko federer officier libre en te non on sa ardi ben non ko gamal abdul nasr te kadi on don woni gadi non ganda libde lam mabbe birno do le roi farouk choptal balli mon kettudum non kadi mon ketto rubino jeyndi kabiri mi kasal facir go sa rewele dal ko margi nogas ci lewru février hitan wi de sapo jerri nogas ci lewru février hitan wi de nogas dubi di ko hornoy la djal mamoudou dem mamoudou demba djol en wayno xawri la djal ko tontu dogi dombi en wono jia ko commune mo madina ndiajbe be ko liko nalanke mantinod te kadi o mo ganda jugino faydagal timugal li ñun ngul te kadi o yelti ganda ko yari ko ciuka be ko li non oro sa yidbe makko sila makko ndindi mbadi fedde be bi on sa mabbe ndar darnde tinde ran ngam dusu ndir e suka makko e bismako dum kadi be mbi so Allah jabi mabbe ma nokku gortay ko mantinore tontu dogi dombi dum non ko wuro makko jibinande dum ko nyande jeedidi e jettali wuro abril hitande ujunadi de nogas be kulli non kadi en wayno be mabbe ndar darne tinta ngam simbinde kala faato bangi wurtinde gede kanko mamoudou djol mbaten ko kettuden ablay djol kanko ardi den non fedde wiidi dum khalidou mohammed laba djabi kawral kawral dingal yibbe sehiraabe mamoud djol hatudi jinnoobe golle ko lanno hanke ngurdam mudum efinoobe dusde dum jigno da mamo sikano ina gasa ngam ya ko raade mamoud djol andude wonde so tay ngurdam wadi no so maade defal no ben bi dare jetten fere minen ne emin jogi commune baaw hikkinde mamoud djol ko baaw wurtinde mamoud djol non kala dum jogi fere ngurdam mudum tay tan wona gondiyam kono non ko wadde dental mangal uddi hingal ngal ganda dem mudum hay gora ndaado ko ma raw ni gudde hen yaaji den no dana nay ngal dana fulna ngal dana hirna keddi ngal nana war ko ngor ngal to nana rew nga dental nana ya dana golla gi lay den tay ni jum mi ande mo to ko yidde rende fisni to kala ko mamu jor wofu no ko yete dum do rek golle de goldu no kono kare ko etat e douce de besu mamu jor wofu no so wodi to ko ci baye be ba na ko mo men hay dara jiddi to ci dina wal ci dina kew wi dina handal ci ci kan ñen baaw ko wal di wal ko mo den tam gal ina andi kare wana doore de ndiaran hono non fo haso fiere gere ko do mbare non addu ni be jogal mi jojje ni taw na ko yoon haaji laaje mawbe denti tani ko e ga fo fuu te di dina faa to ni de to ko be di yam ba fere ba den ni ya ci to fa de mamu jol yona ngami kono non ko sirtinde so wal gorko do be goddo non ko ya ko ne be ni mudi kono non ko be jitte fora naare a tonde ngam wata ndo ko ni wala wala ndo kes mi taw den gono do wala na hanki e wal do be no mawo do no wawa jaar ko so fonde ko ni sa taw ina wade kam ni sa taw ko ni tinde be so mawo do ko ko tinde ni ada ni wade on balla ni do so do ni so do ni Thank you.
len nyaago Allah yo Allah rokkuma ton foftorde moƴƴere kanko Mamoudou Demba Diol ha joni beedo jogibe kaldigal gendi be bi kambe gojje bambe oro saako dille badoje ko fato bangi jangde non to bangi heblo dum non xalum ko innocent tap ndjay xalum ko esa ende o woni ton to sali portugal dum non ko ngam uddi de jonne sa po jerbire tay loodi mum won non ko oro sa holno batten ha mbawen jewde ganda to bangi lawdinde e dille dilde ne der de jodde dilde der hitande gonden den e dum don o holli kanko sa maben bar patam la be jewra non o sa e yeso be do ardi be ganda ko fato bangi joltugol hujjaji janginobe e o sa holno be madal xabe mbawata no mana deñudi gonka jangino wona deejal besnulien dubi joyi ko ngodo gum wada be ko li yonti ni min dar hoddar ni tinde ngam sinule kalko fada e to bangi e boje e lamu ngwen ha tinti non e jopande barani ngam wallude de do gollorde e ngam deejal mum e wite o do cuddi be innocence tapu ndjay kene tolno e chapande tati fewnobe courant woni kan jiar ko bangi fewnude filgoji taw jiar ko fedditende adep be ko to tambakunda be alarba mabbe keb ganda sedam faguji mabbe e cagalnde be kebla ko fato bangi kesam za ko yutide bangi kebe ndoyam non kadi e mujjingul kal fato bangi den don gol ngodo heb non wadi ko tugande ma sappa toti nogas jeegom lewru gonden ndu ton to tambakunda woni non dugul burgol juddite ganda so Allah jabi ma dum bos ya e der diwnu li Senegal no didorno dum non ko ngamtan oro sa njabanen kebe kesse ko fato bangi ndoyam te kadi dum don ko balalale balal lidi Allemagne e jagorgal men kalfinangal gede petrol non kadi ko fato bangi ndoyam e walidi meden to bangi bamtare fedde wotere nde wona laamu en kon yere ko ndi njirim kambe ne hande tlar be ndoki kabirde kewde be ndoki ngura e dure nay janginojo qur'ana tontu jurbel commune mo jurbel tay te so gimama ko prede commune ngaji jetati khalis sefa e sa non debe tottirta gal don ballal kanko monsieur si holli dum don ma dillu ganda e daraji ko boyno ganda to bangi janginobe qur'ana non kadi ma dum yetto ben don ndi dar woni yum ganda de non dudde e tay kam en tidina de non dudde ma yum yetto ganda almube kon kadi ma yetto jangin be qur'ana ben ndedo fedde non be bi en wayno ganda duubi nay joni ebe balla balle ti de wonande janginobe qur'an tonto commune mo jurbel laamu leedi senegal en duusa ganda duusabe on don fanno e wiide lamin don kanko woni e gardido dulal ngal elhaj maliksi jaji jangobe dulal jabe atringal sin salum inirangal elhaj ibrahima nyass kambe non en wayno cetal mabbe woni ko tonto kaprin be bi kambe non mabbar gero kento noy no gasse nay waktu be kuli non dum ko e sahande be kuccir ganda e sembe kisa le ndiyen ngam sagde be bi non en kambe be tilbini ya ngarta e lawol te ko tongode go route numero 1 en way non e wiide elway diyen be duppi ponoji tiagal dum kadi no en be ngabbini din don ponoji e dou lawol ngol en way non dum woni wadde sadene mon wadi hakkul mabbe be bi e dadi be tonto fatik to en gaynirten khabruji der leedi ndi njafodon en wayno ko kawtal leele dentude to bangi bamtare hirnange afrique woni cdao e gardugol pasteur institut pasteur mo dakar be bi kambe mabbe dendini sembeji mabbe ngam habde odo raf bi redo coronavirus dendangal leedi afrique ene pori jungo e jungo ngam heblanade e ganda cedele odo rafi e wiide hande tlartu dakar abdourahmane sow kanko woni jonado ngal do kawtal yaru to bangi safar e der fedde wiitede oas tonto oam hakkunde leedi chine ko ton odo rafi fuddino joni non ɓe mbi ɓe mi ken tolno e capantati leydi e nder dongi aduna o en e oɗo saha ɓe mbi to bangi rafaɓe ko capanɗe jeetati ujunere e temedde tati e capanɗe nayyi e jeegom ko ɓen ɗon dafa e en wayno ɓe kolli noon hen ujunnaji ɗiɗi e temedde jeeɗiɗi e yimɓe joɓen kawre ladial kono nogas e jeeɗiɗi ujunere e temedde jeetto e capanɗe nayyo e nayyo e oɗo saha mbi ken celli en wayno ha joni to bangue sardiyankoɓe jeyaɓe disnal gueɗe jencu naftugol ɓe soko taridi woni CSSE e ɓen ɗon disnditeɓe to bangue rendoji ɗi hen ɓe HCCT ɓe kolli wonde oɗo saha eno e ɓeɗen jonde titinde gandal mabɓe ko fat to bangue kisal rewɓe wawde kadi yetta to bangue leydi en wayno ɗum ɗon noon golle mabɓe puɗɗima hande toon to Dakar ndeɗo joni noon ko titin tan gandal gam kisal ɓeɗo rewɓe yetto ko fat to bangue leydi ɓe dilla ɗum ɗon kadi ma waw ƴillildeɓe e ndin ɗon lamantir ko fat to bangue gueɗe leydi tawa
dane paltor dum don kadi ma o beydi jojjende mabbe kambe suddibe leedi senegal de kolli non be do yiwatbe di do jubudi jonde be bi tan ko habbe baawa tan wallide ben don gandata ko sabiyan kobe non kadi toddabe nokku ben ngam baawa yittinde ngal din don ngojay dum don ko ngam be baawa sembinde rewbe mbirtinane kadi mbirtinane kebe ko fatto bangi leedi e wiide den don fedde jonjoni njar khabru ciagaleedi kabriji men jagalli sawre wala dal wona joni joni koy sawto musidum en demba je jam hiere mawdo umal ge kabru men jagal ngada don ko to dowla mauritan do ngada jagal men kafinda ngala jangde e kadim e nande mo dum taw ko jangde hakundere wala enseignement fondamental ton to dowla mo tan kanko do felliti tigan kadi artirde ngana wadu metodo mamban gonnodo ton o e wodon ngal don jagorgal dum no o mi ko pour wawde ganda horma da wawde darade e habade ganda be do darinobe taw ko enseignade pour habade ko fatude e waylo o wayloji dum non holliti non ko kanko mo wawu kanko ittude do dum don ha tengti non e de do wajaji di ganda horma de ni wadde dum be do ansaje bangal to reforme odon secteur taw fati koy janginobe ha jonto dawla Mauritanie hono murtani wawi danje fartanga danje sifu songaji didi ko fatude e ganda mad bangal to ngalu fodde nogas e 9 million mo euro dum taw modi koy union européenne kanyum e dawla a france dum ko nyane talata hande ton to wax soto be signini dum non di do convocation didi di do convention hadi didi di ganda da horma signina ma taw signina koy sa da ganda horma de G5 sahel e la wada batmu dum patam lamu rafata ko be do alliance mo sahel dum ko talata hande ton to lamorgo leydi Mauritan do Guinée-Bissau ono gomo topi gomo gendi taw fatu koy ede woteji ton mabbe noddi erima ben jabe e odon gomo de bawar arde e séance mabbe plénière dum ko talata hande pour wawde ganda honma da jewde wadde kadi vérifier de don jencudi bannodi e wote sogo dawal dida balgal e didon woteji présidentiel bannodi nyande nogas e jena lewru o décembre bennundu di non don résultat hokuno ko cappande joy e tati pichal cappande joy e joy e dow tem der dum ko dum ko general Umaru Sissoko Ambalo mo wadno dañi ko cappande nay e jeegom pichal cappande nay e joy e dow tem der woni Domingos Simos Pereira kan o do gomu non be bi hankade be politique men wadde be pour be dofto e yamirore cour supreme mo are mo wadi dum non be bi yimbe ngal be badda o de konté en dindon njenkudi ngasni tan ko to dawla Egypte on ganda talata hande yalti aduna hono odo menor wonde horejo leedi Egypte hono Osni e Mubarak om yara e dubi chapande e jenay e go dum non wori kigadi don do gasi ganda horma da saha ndi don leedi taw don leedi ndi biitan faraawen wodi arti e pouvoir mo ganda ta ko totalitaire taw ko o yaaji ino feewi dum non wonno dum ko odo gotte e officeji gonno don taw nati koy armée en hirande ujnere temede jenay chapande joy e didi odo groupe yetedo officeji libre dum non taw ardino e odon saha ko gamal gamal Abdel Nasser kanko on instigateur kanko ardino odon coup d'état taw ko kurta be mbiya dum kurta blanc taw wadi dum contre roi Farouk kanko Osni Mubarak o jibina ko nay avril nay mai min hirande ujinere temede jenay no gasse e jetata e wuro ngo wetan ko Kafr al Mezel ha dum kanko Osni Mubarak mbiden ko bi o do neddo ligornodo taw ko employé e simple dum non o wawi kanko ne jeftude gonka makko o wawi wadde gravé o de ko wete échelonaji di o nan o rewi ko lawol lesal ho yetti do o yetti do onno o dañ o wawi wiide kanko yahato ko armée ha tenti non ko wiyete armée de l'air non saanu e hawre e cuddido goto biyete Suzanne Tebet non ta sa ndobe kawrande en gayni jangane mudum hakundere tonto école anglaise mo Delhi op police modumar dum do no kabru mi tagal leti
beltanima mo musiddo demba jien tiagal nde madan en khabruji tiagal li joni joni en jokkat o sa bari keto do ko jayr mon yanji e demgal pular keto den joni ko mamoudou ya cham roken jol jol cioftal balli mamoudou jamir ko kebranda bandira be fannu cioftal balli lamhiri kodo e falde men de ene wayno tournoi UASU jango swala jabi college mo kaska maya fetu ya ton to college mo hono chubalel to walalde marchuji interclass ene jokki to bangi football ONE equipe terminal ma hawre kanyum hawruni equipe seconde seconde fi terminal wujidi e gotel e ndiga en won hen niveau fof non ko SEL kala ndendi bani equipe goto 6e maji di kanyumen potuno e 5e maji di P 6e 1 0 4e kanyum hawruno e 5e en baddi dekki indiga tagal dum terminaluji di LS kala kawri e 3e baddi kambe ne 1 partout en way non to non jangu swala jabi jangu 6e maji di yenne en way no kawru e 4e 3e kadi hawre e premiere LS to bangi andbol sen binudo en en 4e fino 5e 6 a 3 seconde fi première 7-5 to bangé football ene wayno ha joni hono équipe Sénégal to bangé rewbe e ben tonto Sierra Leone to be puddima hande tournoi ganda kany woni tournoi ifowa zone a be kawruno ko e Guinée Sénégal nabbe non pe Guinée nabbe gotel e ndiga gotel ngel ni marka ko e penalty tay dum de ene wayno marki on don bu e penalty ko ganda kany woni hono Bintou jaxate on sar non hande kikide ene wayno Sierra Leone hawre e Cap Vert e mbaddi ko ndiga e ndiga hay goto nawani ray e yeso goddo on jango so Allah jabi ko pool be o fetata Mali ma hawre e Gambie tagal dum Guinée Bissau hawre e Liberia so Allah jabi o tournoi pojido hande ma jokku ha nyane je didi lewru mars fanu so Allah lamdo jabi hono fedeta min football e der Afrique woni fedde CAF be jalti hande dey be jalti hande hon nyaaw maji ganda potti te baddo o je ko fewti e 3e e 4e journée éliminatoire CAN 2021 no kadun en hankini Sénégal soala jabboto ko nyen no gas jeetati lewru mars jabboto Guinée Bissau fetete ko tonto stade la Jormo CS tagal dum non nyen chapante de go soala jabi mars Sénégal nabe kadi men nja taw ya Guinée Bissau nabe tonto Bissau ngam fetude match retour o tagal dum non hankadi be njodo kadi ha soala jabi lewru octobre novembre e petuya nyalo ma joy bijo fay jeego bijo o inshallah rabbi hankadi an ya hobe kan 2021 tonto leti hono Cameroun ngasinten ko do bangi Ligue des Champions tonto Europe to oro sa ene fetta hakunde Naples e Barcelone ne martin français ne ko Naples dagno 1-0 joni Barça wadi égaliser 1-1 hakunde Naples e Barcelone Naples nabbe marqué gile première mi-temps marqué but o ko Martens à la 30e minute joni 57e minute ko woen ko Griezmann kany wodi égaliser donc 1 partout hakunde Naples no Khalid Koulibaly e Barça mo merci non kam kanko hono Koulibaly ko fettani e match o ummi ko e gagnande o joani o do match hande e o sa mo kalten kadi ha joni en fette match goddo hakune Bayern de Munich e Chelsea on don en yar e 61e minute e jami français ne be gonno ko mitan 0-0 joni non kam deuxième mitan ko fuddi ko Bayern marqué bituji didi e bituji didi marka en hoy match tati 51e e 54e minute marqué bituji didi ko Serge Gnabry non 2-0 Bayern wadi mene osaha ekip mohono Chelsea Bayern jako Allemagne Chelsea jako Angleterre siftinde soala jabi jango ene won masjid goddi ene ngodi Lyon hawre Juventus Real Madrid hawre e Manchester City hankadi kam wala marchuji aleedi e ngasa sabu wonde nay pettino yonter binun doone Atletico Madrid fino Liverpool gotel e ndiga Dortmund fino Paris Saint-Germain didi e gotel Atlanta fino Valence nay e gotel Leipzig tawino hono Tottenham fidum ton gotel e ndiga soala jabi retour fetal ko ummade sappo lewru mars fay so Allah lamdo jabi sappo e jeetati mars ande kadi yaabe quart de finale no Oumar Gueye ko dum wonno ko buri tentude o saha to bangi khabruji meden cioftal balli ayetama Mamoudou a jarnama dokuda en gele jori to bangi cioftal balli joni en jokkat jeewen tan jaydi di kadi ko ndawri hande ton to Dakar te ko jogi lutende appa
udirgol en wayno hanki altine nokku goro tay kurane be en ta umro ko yindu ton to tayba ndjay chapande jide 3 km bangi funange Dakar Macky Sall udiri leydi Senegal e dawal gadanal kebe kurante tay umro ko yindu le soleil windi dum jani men gendi encore wi tolno bawal on don nokku temedere chapande jey jeerari piccal jidi di megawatt wala hen ko temedi di milliard o wi wadde woni e bore arwaniri to bangi mbayla leydi Senegal kun ton kadi wona enen tan e der leydel hirnaa Afrique non di dorno woni e bore arwaniri e kaado mbawka jaynde le soleil jokki wi labdo lendi holli en nare kesson asmaago jabal mojjal ngam Senegal emergence on Senegal baa yaarudi yeso be kulli wodo sa wi paaden ko bosol kebe ko faato bangi kubam nen en jaccini kala ko faato bangi gollorde te ko bawdi rokkude courant dum saabi men dañ gollorde mojje te kadi e cioggungu ene wona cioggu ngartu ko wayen wonde fulle quotidien wi oro saade hindu jangu teleedi Senegal ngam woni dawal garnal e tonto teyba ndjay wada mo ton nokku mawdo tani jibina ko faato bangi courant ta hebre ko hindu jaynde lamdo lendi wi oro central ma wa wallidi ken tolno e millionaji didi baniya tam en de leedi Senegal enquête windi kanyum wi ga oro saade woni ene wayen ganda dawal garnal fuddi ko gile hitade wi dadde jeedi dubi sappo tele leedi Senegal ari e jeede e gomu bedo mawbe e gal don tabal sabu ben be bi ko leedi Afrique du Sud leedi Burkina Faso leedi Maroc leedi Tunisie leedi Kenya do l'Egypte e leedi Ethiopie dum non oro sa en nari nen e jabal mangal wolandi din don dolaji bosde on don fan ha joni to bangi do maado be bi ko chapande nay go hectare en wayno chapande nay e jeegom chatal dokowal ko fatu bangi courant en wala e on nok be kolli non dum ko central mawdo wala tonto teba ndjay dum kadi bi ma daro darnde tinde ngam kebe men ko fatu bangi courant kono dum winda ko jaynde wonde en wi vox populi lance artiga wi ko Macky Sall wi kanyum de dañi welam mawdo e sande osden bosul mangul ngam kebe kesse ko fatu bangi courant en way non wi ngolo miji be yetti dum gila hitani udina de sappo nay e wodo sa be dañi e on don tolno gasi de der tem der ko be labanno e der be tanguli dino di dorno so Allah lamdo jebi wodata jettuden cebanter e der tem der ko dabren e kebe ko fatu bangi courant dum don non ko so ganda woni e wodo tayba ndjay watti rokkile ko fatu bangi courant ha joni ko yotti ban kebe men gas e woni mawdo wi rino sor dum kadi ma wallu leydi Senegal o wi yettade cappande jeena e der temdere dum non tay ko kebe men labde cer dum don wayni ko lamdo lendi kono winda ko jeyne wonde en yewal fa koti kettudi jayen men yaangi e demgal plar kono gasi gasi ala bi cer siftindiran biino den tan ko duubi didi ko yalti aduna odo nalanke biredo Mamoudou Demba Diol o jiya ko ton to dogi dombi en non so hawrewele dal on kettima mabbe ndar darnde tinde kambe ganda jiabe odo gum ngam wurtinde gede kanko Mamoudou Diol be re jogi be kaldigal ngendi te ko gardugol innocence tap ndjay be bi ngoje mabbe odo saran ko dejal ganda jenginobe e heblobe der leedi Senegal golgal sin salum en on indangal elage ibrahima nias be mi kamel mabbe jagiro waktu noga senay be kulli ko gonka mabbe wono sa mojjani mauritani jagrolo kalfinangal jangde hakko jangde ko fato bangi les les reden e waylo waylo ko yuti de bangi jangin o wi artar ko gonka gonno ko hanki ciang dum non ko ngam tan o wawa ganda huccide be do jenginobe wi wono sa kuccenta ko gere odo menno darta de leydi egypte e constim barak hawre la jalo yaare du chapande jene ko o jia ganda koy kunin koobe ardinobe e ngam e gardigo gamal Abdel Nasser e libre de lamdo birre non do Farouk ciotal be galidi kabirde mi ka sal faccin ngoko Oumar Gueye nebara ketun xabru tintin golle jom gondadu